Yero Mama Galo. Eyyi, ɗum waɗi ɗo jiɗmi mbaɗen duo. Gasi, aranooɓe Yero Mama Galo. Mais jiɗmi ko ngol jehenta pulaagu. Jehenta pulaagu, Yero Mama Galo ko pulaagu. Jehet mbaɗen duo, wona ko duo tan jiɗɗa. Aywa. Hannde mbaɗen duo mo alaa he nokku. Acca. A pari. Mi pari. Min kala tawɗa homor pari. Allah reeni no Yero Mama Galo, gaawe ndeeni no jambaar malama. Fulɓe ɗe keewi wiide, so tawi neɗɗo wiyaama tigi rigi, ha jooni ko enen poti, on puɗɗaɗa haa waawa ɗaanaade. Taroɗa ɗa guurɗo, njuuroɗa ɗa maayɗo, wiya ko yimɓe poti. 140024, Annabi nela heen ko 113, ɓe mbi ko 114, kono ko ari Alquraan ko waɗa luural ko 26. E nder ɓeɗon jowo, woni joyo, wiyeteeɓe heen Ulul Azmi, joomiraaɓe pellital. Hol ɓurɗo e maɓɓe? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jokku. Sunnayi jufi, boleje kondinama. Ko sampirama fawe kaggu fenndo, koɗo annata pullo gaynaako joom nayi bijo duujen. Ay, mi wiima kala ko yoɗɗi ko pulaagu, kala ko yuɓɓi ko pulaagu, kala ko yumti ko pulaagu, kala ko seni ko pulaagu, kala ko suɗɗi ko pulaagu. Ƴeew Abdou, so tawi Allah nani fulɓe fof ko ñogorɗen wonde. Pullo nana jeeri, pullo nana waalo. Ina selli. Pullo nana damga, pullo nana ngenaar. Ina selli. Pullo nana ferlo, pullo nana jolof. Tigi. Ayni nayi, ayni baali, yarni pucci humi gooleeje, pullo biri nayi Samba Joob en ka pullo jolof, gaari jolof. Mo yeddi tigi rigi pulaagu nde woodi, yo ƴeewe Seyku Umar Koɗo Adama Sy Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar. Ɓutto lataale joom hoore monde no rondaki mbandu, ñaama e kurus, ɗo mbiyata nana e kattali saligino foto juɗɗum feñaange, o ɓe mbiyata Samba jannginte dadiiɓe. Ceerno Seex Umar, Ceerno Basiru Taal. O woni dokkaaɗo, koolaaɗo, kormaaɗo, afo bamum, tokara mamum, jeyɗo jibinande, rutti sotiri ɗum almudaagal. Ceerno Seex Umar, Ceerno Basiru Taal. O woni le bienfaiteur umarien. Almudu ma hulata, almudu ma fayata, duwaw ma soyata. Ceernam ko jontaaɗo, ceernam ko joom ŋari, ceernam ko joom hakkille, ko yuli yulfiti, woni jannguɗo faami ko janngi ko. On woni Ceerno Seex Umar, Ceerno Basiru Taal. Joom konuuji, konuuji ɗi nganndanɗaa hoore ma e nder konuuji, sangana Alpha Umar Ceerno Baya en darotono, sangana tigi rigi gootol sawa haa ko en darotono, sangana Umaril Samba Donde en tigi rigi darotono. Nden wonno ko piye tete pelle keftene arɗo yananno arani barma buube lombaɓe wumba. Ɗon ɓe mbiyatno tigi rigi seɓɓe ɓe jaje holla birɗe fele nago kure coddi sagaraɓe lortoɓe e gallaɗi bandu men. Hande noon ko konuji dokkal, ko konuji haqqe haqqilantagal, ko konuji tigi rigi yottude hujjaji fulɓe woni. Ceerno Seex Umar Basiru Taal maayo mango. Tigi. Mbollonde mum hori fo yilloyo ngo maayo. Ɗiggi ha regi. Ceerno Seex. Ah. Almudu ma hulata. Taal. Almudu ma fayata, duwaw ma soyata. Ene selli. An woni winda looto. Windane looto. Windane looto. Tigi rigi. Nodde nooto, werto juuɗe do Allah jaabo. Googa. On woni Ceerno Seex Umar, Ceerno Basiru Taal. Tigi. Jaabi leñol nane, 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 Ceerno Seex. Ay, mi wiimo noon. So tawi won ɓe nganndanɗaa hoore ma tigi rigi ko dariiɓe darani ko bannge ceernaagal, won dariiɓe darani bannge ngenndiyankaagal. On noon so tawi haala men kaalat heen baabi men Aali Malal Jallo. Aali Malal Jallo jeere pullo. Hein? Aali Malal Jallo jeere pullo. Aha. Walli fulɓe. Walli aynaaɓe. Walli remooɓe. Ah, ƴetti hectare uji fulɓe ndeme, son dañi mballondire. On woni Ablaye Aali Malal Jallo jeere. Aha, pullo. Ay, mami haalande geɗel gootel. Nde tawnoo fulɓe ne keewi wiide neɗɗo ko leñol. So tawi neɗɗo woni leñol, terɗe laato kinɗe. So terɗe laatiima kinɗe, ngaddinaaji ɗi ngona ɗaɗi. So ngaddinaaji ngoni ɗaɗi, ɗemngal wona ƴiiƴam. So tawi ɗemngal ngal selli, neɗɗo o sella, o semba, o daro, o daro lanngam yottude hujjaaji banndi ko heen. So tawi ɗemngal ngal ñawi, ɓanndu ndu ñola, nde tawnoo ɗemngal ñawat, ɓanndu ñola. So ɗemngal ñawi, ɓanndu jeli, joom jotto e batte. So a jottiima e batte, a waawaa waɗde hay batte, saka leñol ma ɗemnoo e ma batte. Aali Malal Jallo jottaaki e batte, jokku. Ali o, Ali Malal Jallo. Ali o, Ali Malal Jallo jeere, pullo référence. Tigi. On woni bamum Ablaye Ali Malal Jallo jeere, pullo référence. Le plus jeune directeur. Ah, pullo boɗeejo. Ɓuraaɗo duuɓi kono ɓuraaka hakkille. Ali Malal Jallo jeere, pullo. Séri, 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 séri Rabi Seydi. On woni séri mum Rabi Seydi Selam. Madame Diallo. Jallo jeere pullo, Ablaye a dañi ndaanaan. Rabi Seydi ko ndaanaano, e ndaanaanu ndaanaani. Ay, sa yimi pulaagu, alay sago ngadda joyi, ngadda joyi, ngadda heen ɗiɗi. Ɗiɗi ɗi tigi rigi ngaddita, ngabbito. Wiyam holi ɗin joyi mi haalan ma. Hol ɗin joyi haalana? Ngadda joyi wiyeteeɓe ñeeñɓe ɓe, maabo o ko heen, labbo lobbo naatoowo e nder dundu labo ko fotata wonde wowru walla ko fotata wonde unugal, adda yimɓe ɓe ne naftoro ko heen. On mo nganndanɗaa hoore ma wiyete ko baylo, bayloowo kaaƴe watta ɗum jamɗe o ko heen. Kono on mo nganndanɗaa hoore ma wiyete ko bammbaaɗo, on woni ɓurnaaɗo ne haadirtini heen tigi rigi e nder ɓeeɗon ñeeñɓe ko heen. Kono noon sakke cakkoowo ɗata tigi rigi haa jooni danngaaji, haa jooni ɗata, haa jooni paɗe mukki e nder oɗon tuma, fewnata heen tegaade ɓeen ne kadi ko heen. Ɓeeɗo ñeeñɓe ko kañum en ñeeñi tigi rigi pulaagu. Wiyam holɗin joyi keddiiɗi? Haalanam, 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 haalanam. Mi haalan ma joyi keddiiɗi ɗi ko ɓeen ngoni ɓe mbiyeten rimɓe ɓe. Kamɓe ko ɓe ñiiƴe bamɗi, nde tawnoo ñiiƴe bamɗi ko kañum en kala poti. Alaa heen gooto fof ɓurɗo heen goɗɗo ne haadirta ni hannde. Ɗum noon ko toorooɗo mo toraaka, torlaaka e sahaa mum, mo torinooɗo Geno, Geno waawi waɗde tigi rigi konuuji ɗi ndarii, ɓe keɓti araaraay. Mi addan ma heen noon. Addanam. Ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma kañum en ngoni ɓeeɗo jooɗiiɓe. Mbeñu Ganna Sammaria Molo Takko saɗi mo saɗaaka ñalaande Sangane piye tette pelle keɓteende. Arɗo yanata arani barma buuɓe lombaɓe wumba kala multi maɓɓe daɗa. Dijo du leƴƴi fof ngonti mbiruuji nana cippire. Mi addan ma jawonɓe, ne tawnoo ko kamɓe ngoni yaawɓe peeje. Mi addan ma jawonɓe, ko kamɓe ngoni joom haqqilantaagal en. Mi addan ma jawonɓe, ko kamɓe ŋeñata konngi, ɓe ŋeña tigi rigi laabi, waaji laabi ɗi ngona codorɗi. So tawi a rewi heen, keɓa heen fartaŋŋe, ɗum woni Mariata Samel. Leƴƴi fof ngonti mbiruuji nana cippire. Natti gaagaare ko hare poolaaɗo fof ware. Mi addan ma tigi rigi subalɓe ɓen ko susɓe ngonnoo. Ɓe mbi cubalaagu ardi ko e geɗe ɗiɗi. Kono noon geɗe ɗiɗi e kala ɗe cella. Ndeen kono fulɓe ndarotonoo haa jooni e ngona maayo. Ene njogii haa jooni baaɗi ɓe, ɓe mbiya cu tan ɓe mballo. Yeri maayo ngari maayo. Kono ko ɗum hawni, kanko ɗo wiyata cu tan o ballo. Ay, ɓe mbi wonde cubalaagu ko ɗon ardi. Won wiiɓe alaa, wonaa noon. Ko Sangane yimɓe nguurnoo tigi rigi e ɓiɓɓe leɗɗe, walla yimɓe nguurnoo tigi rigi e kuɗooli. Ɗoon noon so tawi ɓe naati e nder ladde Allah e jeereende. Ladde Allah e jeereende. Jeereende nde noon noddi jeeri hirsi nayi. Jeeri hirsi nayi noddi pulaagu. Kono noon wonaa oɗon fannu njiɗɗen arde, kono ɓe naati heen nde ɓe mbatti yiide pobbi. Ɓe mbatti yiide boƴe. Ɓe ndiida ɗumen noon, naata e nder ndiyam, wiya wonde kala cuusɗo yo balloy. Ɓe mbiya alaa ko ɗoon cubalaagu ardi. Yeri maayo, ngari maayo, tanum jaltaaɓe, yeri maayo. Hamma Yoroyel, an ka Hamma Yoroyel. Moto suppito. Diwode ko yanay maayo. Moto suppito. Yara ndiyam ñaama liddi fito. Moto suppito. Moto suppito. Ka Hamma Yoroyel. Hamma Yoroyel. Diwode ko yanay maayo. Alaa ko ronki waɗde. Yara ndiyam ñaama liddi fito weeyo fato dow jeeri. Tigi. Ñande njaami Podor. Ndari may songo maayo. Meɗen ndaara laaɗen ɗum ummi rewo. Ƴewmi ƴewtondimi njimi Baaba Maal no. Ay, ɓe mbi so tawi pullo hoɗanaama fantan, hoɗanaama njaru, so tawi o rokkaanima, o naayaaki, hay sina fimo karwase hoore alaa ko, alaa ko waawi waɗde mo. Ɗoon noon woni fulɓe fullaaɓe lamɗam, yarooɓe ɓiraɗam, tuftortooɓe kaɗɗam, woowɓe fowde keddam e dow kanko. Ɓee ɗoon ne kañum ne ko heen jeyaa. Pulaagu noddi min nooti. Min gondi, min mbaati, min kirtataade. Cinkal pulaagu ma min ɓorno, min parnoro. So mi haali noon ɗiɗi, mi addan ma ɗiɗi keddiiɗi ɗi, ɗi ndenda tigi rigi, ɗi ngona nayi. Heen ɗiɗi ɗi noon woni holɗum? Hebruɓe tigi rigi leeɓol wiyetengol Makari Jambaraagal. Makari Jambaraagal. Aɗa anndi ko ɓeen ngoni holɓeen? Ɓeen ngoni wiyeteeɓe gallunkooɓe ɓe. Eɓe njogii tigi rigi gorko gallunko gooto, omo jogii caaya, caaya bawɗi ko 100 dira. So Seyku Umar Kodda Adama Sy Elman Siré Samba Dambali Moutar Ɓuuta Latale joom hoore mo doronaki mbandu. So tawi tigi rigi galleeji bamaronkooɓe ɗi ene wona tekkeedi ɗi e nder oɗon tuma mètre uji 7. So ɓe ndonkini baafi ko kañum fiyata caaya, o fiya, omo jogii gaawal, so fiya gaawal ngal tan, ne gaawal ngal fotiri tigi rigi tekkude ɗum fof eɗen nganndi ɗon dajjito. On ko baafi, baafi noon tigi rigi ko gorko gallunke ne haaldirde en. Ɗum noon so tawi neɗɗo wiyaama gallunke, o mettini, firti wonde o anndaa holko woni gallunke. Ne tawnoo so tawi neɗɗo wiyaama maccuɗo, mettini, firti wonde anndaa ko holko woni maccuɗo. Aɗa woni maccuɗo? Alaa. Maccuɗo woni majjuɗo. Holko woni majjuɗo noon? O majjaani Allah de. Alaa ko saanga tigi rigi nde konuuji njantondirno e nder hoɗon tuma. Aan aɗa waawi wonde maabo, aɗa waawi wonde toorooɗo. Ndaheɗaa, ngaddeɗaa noon e nder oɗon tuma. Yimɓe mbiya holi o? Ɓe mbiya wonde ko jiyaaɗo walla ko majjuɗo. Ndeysaan. Ɗum noon woni konngi ɗi ñawnaaɗi, adda wiya noon, kono noon ko kamɓe keɓi ko hay gooto heɓaani, ko kamɓe ngolli ko hay gooto gollaani, ko kamɓe ngoni haɓɓere nde ngannduɗaa ma teŋtinde, ɗum tagi ɓe mbiya enɗam bilaaji. Ɓe ndiidi jumaaji, ɓe ndiidi jamaaji, kono ɓe ngoni haɓɓere, eɓe njogii semmbe hannde e nder pulaagu mo hay gooto waawaa ittude, ko kamɓe jeyi ɗum. Nden noon fof ko pulaagu. Tigi. Mo waawaa serde hoɗaande seendu wonaa mande yeedo. Fof ko pulaagu. Tigi. Alaa keɗo. Baylo gallunke maabo, fof ko pulaagu. Kono noon wayluɓe, hay sinno so tawii waɗi tan ko siècle, siècle, mo nganndanɗaa hoore ma tigi rigi mo ɓe ngare men no haanirta ni henna, alay sago eɗen nganndi koye men ɓe njeyaa. Nde tawnoo jokkol maɓɓe, sen mbelaama mbiyen ko Kajoor. Ɓeen ngoni holi ɓeen? Ɓeen ngoni wayluɓe, kamɓe mbaylanten ko jiiɗo. Ɗo ɓe mbiyata so tawi kumballeeji ndilli, paali bara nooki jambaaro, tuɗɗo bawɗi ɓitta so. Ndeysaan. Ɗoon ɓe mbiyata tigi rigi kulɗo reedi jeyaa, fowmuro jeyaa. Ko kamɓe njeyi ɗum. Nde tawnoo hannde ko kamɓe cinki pulaagu. Ɓe kaalani en ko jiiduɗen, ɓe pirani en, ɓe paccirani en, ɓe kaalani en gon wole e gol wole. Ɗum noon kamɓe ne alay sago kaalen ɓe, nde tawnoo eɓe peesa huunde, eɓe peesa ndi huunde e nder fulɓe. Alay sago kaalen haala maɓɓe. Namdoɗaa kam, hol ɗiɗi gabbitiiɗi ɗi ngannduɗaa hoore ma ndolaama e nder men, en mbaawaa yaltinde? Mi haalan ma ɗiɗi gabbitiiɗi, ɗum addani en wonde hannde 14. Ɗiɗi gabbitiiɗi dolaaɗi e nder men. Ene woodi ɓe mbiyeten safalɓe ɓe. Ene woodi ɓe mbiyeten sarifaaɓe ɓe. Ɓee ɗoo ɗiɗo ngabbitiima e nder men, hannde koye enɗam men njeyaa, nde tawnoo enɗameeje ɗe pilpiltindiri, Abdou Camara. Wota laawo. Yee, o woni dijo ɗo, Kamil Tappa, woni fawru gandal, gandal. Aɗa anndi fulɓe ɗe keewi de mo fetti ko wurdanno, ma fotte ina yiiloyo. Fulɓe ndutti mbi, ɓe neɗɗo ñawata rokkirteeɓe so selli yo wonde men. Moni kala yo faam aduna ko momri garɗo kala ƴamata kon hay goto resata. Ndeysaan. Sabu mono wima humana aduna suddo tampere hoɗimo ɗum mo hottini aduna dambe kala sañjo ko musiɗɗo mum tigi. Télé radio fulɓe, télé fulɓe. Woto ittame casquette animateur o. Gacca kam exactement rek. Eɗo gonnomi ɗo. Maret Sam, mbaɗa anndi ɗo woni ɗo. Sa renaki somi kufjirimo ɗo tan, sa renaki pulaagu ngu fof.